Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 15 wonni e nder nde ɗo deftere Matni Din. Karama ko min maaki, wa ma'ana, ko woni ma'ana qum immo fa anzir waajoɗa, yunziru, ko yo o renti, yani ko yo o waajo ani shirki, gay e shirk, o haɗa yimɓe ɓen shirk. Wa yad'u, o nodda ila tawhidi, faade e tawhid. Wa rabbaka, joomi ma, fa kabbir, mawninmo, ko woni ɗum, azzimhu, mawninir Allah bi tawhidi, sabu wowtinɗingol mo. Wa thiyabaka, conci ma ɗin, fa tahhir, laɓɓin ɗi. Ay ko woni ɗum, tahhir, laɓɓin a'malaka, golleeji ma ɗin, mina shirk, immorde shirk. Wa rijza, sanamuuji ɗin, fahjuru, woɗɗito ɗi. Ko woni ɗum, ar rujuza. Ko woni rujuza? Al asnamu, ko sanamuuji ɗin faanda ko, ko te rujuza. Ar rujuza. Ko woni rujuza? Al asnamu, ko sanamuuji ɗin. Wa hajruha, ferugol ɗingol, ko woni ferugol sanamuuji ɗin, tarkuha, ko accitugol sanamuuji ɗin few, wa ahalaha, e yimɓe sanamuuji ɗin few, accita e sanamu e yimɓe sanamu. Wal bara'atu, e woɗɗitagol, minha, e sanamuuji ɗin, wa ahaluha, woɗɗito kadi e yimɓe sanamuuji ɗin. Akhadha ala hadha, Nelaaɗo nangi e hoore ɗum ɗo, Nelaaɗo jokki ɗum ɗo. 10 sinina, duuɓi 10, yad'u ila tawhid, Nelaaɗo noddude faade tawhid. Duuɓi 10 e ɓe noddude e tawhid. Wa ba'da al asri, ɓaawo nde duuɓi 10ji ɗin timmi, urija bihi, on sa o ƴentina, ila samai, faade ka sama'u dow ga, Allah nelani mo o yahi. Wa furidat alayhi, farla e hoore makko, as-salawatul khams, julɗeele ɗen joyi. Wa salla fi Makkata, ɓaa o jippike, o juuli Makka, 3 sinina, duuɓi 3, o wonti Makka. Ɓaawo ɗum, tawi woni duuɓi 13 annabaako. Wa ba'daha, ɓaawo duuɓi 3 ɗin non timmi, umira, o yamira non, bil hijrati, fergol, ilal madinati, o yaara Madina. Ko on sey Allah yamiri mo yo iw Makka, o yaha Madina. Wal hijratu, ko woni ferugol, ferugol, ko woni ɗum, al intiqalu, ko eggugol, min baladi shirk, iwa e leydi shirk, ila baladil islam, yaha e leydi l'islam, ko ɗum wiyetee ferugol. Wal hijratu, ferugol ngol non, iwgol e leydi shirk, yaha e leydi l'islam, faridatun, ko farilla, ala hadihil ummati, e hoore ɗee ɗoo mofte, min baladi shirk, iwgol e leydi shirk, ila baladil islam, yaha e leydi l'islam, wa hiya, ɗum ɗo, baqiyatun, ko heddotoo ɗum, ila an taqumu sa'atu, haa nde darngal ngal daroto. Haa darngal ngal dari, ɗum ɗon haray no heddi ferugol ngol haray lannaali. Donc haray dalilaaji ɗin ɗum ara yeeso ɗo, alhamdulillah sawaba. Donc haray yiltoɗen, ko ɗo wonɗen dara taho, etoɗen laɓɓinen ɗum ɗo seeɗa, berkum faamuɗen kuyu alhamdulillah sawaba. Hiɗon anndi, en janngii ɓaawo fii janngugol annabaajo men on. En anndii annabaajo men on ko Muhammadu wi'etee, ɓiɗɗo Abdullaahi, ɓiɗɗo Abdul Muttalibi, ɓiɗɗo Haasimi. Haasimi ko Quraysiyankoojo. Quraysiyankooɓe ɓen ko jeyaaɓe Aarabuɓe ɓen. Aarabuɓe ɓen ko jeyaaɓe e zurriya Annabi Ismaa'iila. Annabi Ismaa'iila kadi ko ɓiɗɗo Ibraahiima. Ibraahiima ko njaatigi Alla woni e makko e dow annabaajo men on ko ɓuri mawnude julde e kisal. Nelaaɗo hino woodani mo immorde e duuɓi 63. 40ji ɗin e mu'um ko ado waɗeede annabaaku. 23ji ɗin tawi ko annabaajo, ko nelaaɗo. O neliraama simoore Iqra'a nden, o annabiraama simoore Iqra'a nden. O neliraama simoore Mudassiru nden. Leydi makko ndin ko Makka. Allah nelii nelaaɗo men on fii haɗugol ko wi'etee ko shirk. O nodda faade e tawhiidi. Daliilu on, Allah daali ka simoore Mudassiru: "Yaa ayyuhal muddassiru." Ko ayyo suddorɗo conci mun ɗin sabu jaangol, sabu no diwnude. Qum, immo, fa anzir, waajoɗaa. Wa rabbaka, joomi ma, fa kabbir, mawnin mo. Wa siyaabaka, conci ma ɗin, fa tahhir, laɓɓin ɗi. War rujuza, sanamuuji ɗin, fahjur, woɗɗito ɗi, feru ɗi, wala tamnun, wota okkitir, tastaksir, ka ɗuɗɗintinorgol, fii a ɗuɗɗintino. Wali rabbika, wonande joom ma, fasbir, muñño. Ɗum ɗo ko ka simoore Mudassiru itta, ila aaya 1 haa ka 7. Wa ma'ana, ko woni maana ɗum, fa anzir, jooni ɓe firande en nde ɗo simoore, ɗani ɗe ɗo aayeeje ɗo ɓuri firande en. Sa nanii de o wi'e immo waajoɗaa, yunziru ani shirk, ko yo o renti e shirk, ko yo haɗi yimɓe ɓen e shirk, ko yo haɗi yimɓe ɓen e shirk, ko yo wi'e yimɓe ɓen accu shirkangol Allah ko njanɗi e ko fanɗi. Wa yad'u ila tawhidi, o nodda faade e tawhidi. Ko sabu anndugol shirku tawhidi anndorta, ko sabu anndugol tawhidi shirku anndorta. Wa rabbaka, joom ma, fa kabbir, mawnin mo. Ko woni mawningol Allah ngol? Azzimhu bit tawhidi, mawninir mo sabu wowtinɗingol mo, mawninaa mo kanko tun. Si a mawnini goɗɗum wano mawninirta Allah non, hare a sirki. Wa thiyabaka, conci ma ɗin, fa tahhir, laɓɓin ɗi. Laɓɓin conci ma ɗin e ko harmi. Laɓɓin conci ma ɗin e ko soɓe. Ay ko woni non, tahhir a'malak, awa laɓɓin golle ma ɗen fow, ko waɗata kon fow laɓɓina mina shirk e hawtideede, hara shirku alaa e nder golle ma ɗen ko njanɗi e ko fanɗi. War rujuza, sanamuuji ɗin, fahjur, woɗɗito ɗi. Ɗi sanamuuji, ɗe diiniije ɗi, ɗe o talki e ɗi gaaraaji, woɗɗito ɗum. Ar rujuza, ko wiyetee rujuza? Al asnaamu, ko sanamu. Sanamu, sanamu foti ko leggal desaangal darna, foti ko sanamuuru, foti ko talkuru, foti ko biiniiri, foti ko alaadu, foti ko ceede, foti ko gaburuuru. Al asnaamu, poti on. Wa hajaruha, ferugol ɗi woɗɗitoo ɗi ngol, tarkuha, ko accugol. Si ɗa jogii, yaltinaa biiniije ɗen ka ley danki ma hibboya. Alaaɗi wonɗi ɗin ka ley ton, hawkoya. Talki wonɗi ɗin ton, itta ton. Wa ahluha, yimɓe mum ɓen kadi kala ɗa loosini, on golliroowo sanamu yaltinaa mo. Pottinaa mo takko ma few sanamu on. Wal bara'atu minha, e woɗɗitagol e majji, wa ahluha, yimɓe mum ɓen. Hinaa wi'i an a sirkataa ko na wonde e sirkuɓe ɓen. Ndaari ko Allah wi'i kon Annabi Ibrahima, ma kana minal mushrikina, sakko o sirka. Annabi Ibrahima jeyanooka ko o jeya, o laatanooki baltooɗe imo wondi e maɓɓe, sakko o sirka. Donc, haray ko ni, ko accutugol sanamuuji ɗi fof e mum ɓen. Akhada ala hada, Nelaaɗo jogiti e hoore ɗum ɗo. E maana ɓe woni e hoore ɗum ɗo, asara sinina, duuɓi 10, yad'u ila tawhidi, mo nodda e tawhidi. Ila ñande Allah wiinoo mo, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, o immi kisan, ila ɗon haa ñande o nelanaa yo yaw ka kammu dow ga, ko e tawhiidi o noddata yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen yamiraaka julde, ɓe yamiraaka hajju, ɓe yamiraaka korka, ɓe yamiraaka huunde si wonaa laa ilaha illa Allahu, o woni ɓe jannude, o ɓanngina ɓe konngol ma'ana maggol e haqqeeji maggol. E njoddi waɗuɓe ngol, yani e njoddi huuwuɓe laa ilaha illa Allahu ɓen, huutorɓe ɓen, e njoddi kadi saliiɓe ɓen, ko honɗum ɓe waɗetee? Duuɓi 10. Ko ɗum o jokki. Ndaare aayeeje ɗen ka Qur'aan, jippiiɗe fii ɓanngingol fii darngal, e ko nanndi e ɗum. Duuɓi 10 ko ɗum o jokki. Donc, hare ta goɗɗo yaw tawhiidi. Ko ɗum min, si mi yii goɗɗo no mawnina fii julde yeeso tawhiidi, hare mo kirɗilan tawa. Tawhiid no hekkiri julde duuɓi jelu? Duuɓi 10. Ɗum ko gore non. Ɗum hinaa gore non. Donc, hara ɓe holli ɗo, akhada ala hada, o nangi e hoore ɗum ɗo, asara sinina, duuɓi 10. Yad'u ila tawhidi, himo nodda faade e tawhidi. Wa ba'da al asri, ko ɓaawo nde duuɓi 10 ɗin timmi, urija bihi, on sey o ƴentina ila samai, ka samaw dow ga. Ko on sey Jibril arani mo, o immi ɗon, ɓe yahi Baytul Maqdis, o julni ɗon annabaaɓe ɓen, ɓe feƴƴi, o yahi ka samaw jeegam, jeɗɗe kan arano ɗo, ɗimmo, tammo, nayaɓo, jowaɓo, jeegaɓo, ceɗɗa bo haa ka Sidratul Muntaha, Jibrilu wi'a min ko haa ɗo mi wowi arde, mi wowa feƴƴude ɗo. An yahu. O yahi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ɓe yewti. O yi'ano Allah non dey. Allah ko yi ko, "Wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra." Ko ɗum o yino dow ton. Wa furidat alayhi, farla e hoore makko ton, as-salawatul khams, julɗeɗe ɗen joyi. Ɗe julɗeɗe ko 50 farlano e hoore makko. Annabi Musa wi yo toro Allah ɗuyta, o jindi. Kanko o nelaɗo men, o jindi hakkunde Allah e Annabi Musa haa ɗe woni julɗeɗe joyi ka gollugol. Ka baraji noon ko julɗe 50, mo juuli julɗe joyi e nder ñallal no haaniri noon, Allah windanaymo julɗele 50 sabu yurmede makko yaajunde nden. Wa salla fi Makka, to nde juuli Makka, salasa sinina, duuɓi tati ɓe juuli Makka. Ɓaa ɓe jippike, woni duuɓi tati hiɓe juulde Makka, woɓɓe to baltoɗe ɓe suuɗo kenen ɓe juula, ɓaa bandiji ɗi ngara ɗuuɗi leɗɗe ɗe hoore maɓɓe. Lette ɗen no ɗuuɗi e hoore maɓɓe hari. Wa ba'daha, ko ɓaawo nde ɓe woni Makka, duuɓi 13 e fee annabaaku, umira. Ko on sey noon ɓe yamira bil hijrati, ferugol, ilal madinati, ɓe seeno Madina. Wal hijratu, ko woni ferugol, al intiqalu, ko eggugol, min baladi shirk, iwa e leydi ka Allah shirkante, ila baladil islam, yaha faade e leydi l'islam. Wal hijratu, ferugol ngol, faridatun, ko farilla ala hadhihi l umma, e hoore nde ɗo mofte. Kono taw si ɓe wadde ɗum, min baladi shirk ila baladil islam. Taw si ɓe wadde ɗum ka enen ko ferugol lagine, ka Allah reweteɗon ya Europe. Ya Europe. Si ɓe sifani je ka woni makko woni ton, a taway inde men nden ko julɓe. Moodi Mamadou tun e Aboubacar e Ousmane. Ko ɗum tun nanta ton sa yahi kono, oh, juulata. Wa hiya, ɗum ɗo noon ferugol ngol baaqiyatun ko heddoto ɗum, ila an taqumu saatu, haa nde darngal ngal dari, ferugol ngol ɗo ko farillawa. Yo Allah hawrini e sawaba. Ferugol ngol ɓe holli ɗo wo Sharh Imam Nawawi no ferri, no sendi ferugol ngol e haa jeetati noneji. Mo yahi ɗon, o yiyay noneji ɗin ferugol. Donc haray no toon ferugol gono toon, ferugol ko boni, yaha e ko moƴƴi, ɗum kadi ko ferugol noon. Iwugol, akkitugol ko boni, joka ko moƴƴi. Hari ko ka baare beere wonnoɗa, a yalti ɗon, a yaari ka juwirde e ka jangete ɗon, haray a kontama feruɗo. Allah hawru nde sawaba. Si waɗi mbuyno toon, Allah hawru nde sawaba. Donc haray yilto ɗon wowirno noon, naafi yo leer men on aray nangi en. Karma ko men maaki ɗo, jooni noon ko fuɗɗnoɗen noon ko aran ko ɗon getteten. Wa maana ɗum fa andiro getteten. Ko ƴettirnoɗen ɓaawo to nanen ko fiyo faamu en. Haray hawnaaki tawa en faami. Wa maana ko woni maana. Ɗum immo. Fa andir waajoɗa, yundiru. Ko yo rentin. Ani shirk e shirku. Ko ndu rentingol ko haɗugol. Wa yad'u. O nodda ila tawhidi. Faade e wowtinɗingol Allah. Ko wiyete tawhid. Wa rabbaka, joomima, fa kabbir, mawninmo. Ko woni ɗum, azimhu, mawninirmo, bit tawhidi, sabu tawhidi. Ɗum ko wowtinɗingol mo. Wa thiyabaka, conci ma ɗin, fa tahhir, laɓɓin ɗi. Ay ko woni, tahhir, laɓɓin, a'malaka, golleji ma ɗin, mina shirk, immorde shirk. Wa rujuza, sanamuji ɗin, fahajur, woɗɗito ɗi. A rujuza, ko woni sanamu on ɗo, al asnamu, ko sanamuji ɗin. Wa hajaruha, firgol ɗingol, tarkuha, ko accugol ɗi. Wa ahlaha, e yimɓe majji. Wal bara'atu, e woɗɗitagol, minha, e sanamuji ɗin, wa ahluha, e yimɓe sanamu ɓen. Akhadha, nelaaɗo nangi, ala haada, e hoore ɗum ɗo, asra sinina, duuɓi 10, yad'u, himo nodda, ila tawhid, faade e tawhid. Wa ba'da al asri, ɓaawo 10 on, urja bihi, o ƴawna ila samai, faade ka samaw. Wa furidat, farla, alayhi e makko, as-salawatul khams, julɗeele ɗen joyi. Wa salla, o juuli, fi Makkata, e nder Makka, salaasa siniina, duuɓi tati. Wa ba'daha, ko ɓaawo ɗon, umira, o yamira, bil hijrati, ferugol, ilal madinati, yaha Madina. Wal hijratu, ferugol ngol, al intiqalu, ko eggugol, min baladi shirk, iwa e leydi shirk, ila baladil islam, yaha e leydi l'islam. Wal hijratu, ferugol ngol, faridatun, ko farilla, ala hadhihi al ummat, e hoore ɗee ɗoo mofte, min baladi shirk, iwa e leydi shirk, ila baladil islam, yaha e leydi l'islam. Wa hiya ɗum, baqiyatun, ko heddo.